Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno wi, "Wa ta'khiru salati", neɗnude julde, "an awqatiha", ga waktuji muɗum. Kaɗo haala jokki koye haal windande men yewtunde, kañum woni geɗe ɗe ngannduɗaa ɗe ina karmi e kelle faal wadde ɗum. Hey. O wi, "Wa ta'khiru salati", dagaaki wonande kelle faaɗo, walla ina harmi e kelle faaɗo neɓnude julde. Ta'khiru salati, neɓnude julde, woni waasde julde, an awqatiha, waasde julde waktu. Waasde julde waktu, waktu fof ne jogii waktu muɗum dottaaɗo. Ɗum addi alay sago ina waɗɗe kelle faaɗo, o reen ɗiɗo waktuuji. Hey. Ɗum waɗi Ibnu Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, o wi, "Mi namni min Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ayyul a'mali afdal?" Hol golle ɗi ngannduɗaa ɗe ko kañum ɓuri moƴƴude? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jaabi mbo, qala, "As-salatu ala waqtiha." Juulde e waktu muɗum, kañum woni hoore. O rewni heen ɗiggande jinnaaɓe, o rewni heen jihaade. Kono sen teskiima e kaɗo haal, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haali, ko idi ko jaabaɗo, wi ko, "As-salatu ala waqtiha." Juulde e waktu muɗum. O wiyan juulde, juulde ko hunde wonde. Ko juulde e waktu muɗum, ko kañum ɓuri moƴƴude e kala golle. Eey. Firti reende nde waktu, ko jeyaa koye sifaaji juulɓe. Amma noon lunndaade waktuuji won neɓnude ɗum walla renndinde juulɗe laa hewɗata, njuulda ɗumen laaw gootol, ɗum ɗo jeyaa koye sifaaji naafiqi en. Ɗum ɗen juulɗo ene foti ɗum rentaade. Waɗi ɗum waɗi Ceerno wi, "Woya, ene harmi e kelle faade, ta'khiru salati", neɓnude juulde an awqatiha, ga waktuuji muɗum en. "Wala yahillu", dagaaki, "lahu", wonande kelle faade, "suhbatu fasiqin", wondinaade fasiq, "wala mujalasatuhu", wona hay joddade makko, "li ghayri daruratin", taw alda e lor, won taw ƴoñre waɗaani. Fana ɗo woni dagaaki wonande kelle faade, "suhbatu fasiqin", ƴettude fasiq, woni fasiq woni neɗɗo mo ngannduɗaa ko jaltuɗo ɗoftare Allah, ɗum mbaɗo goopi, mbaɗo ɗum aada, mbaɗo goopi. Oɗo neɗɗo fotaani ɗum waɗde sehil ko won jaroowo sanngar walla jinoowo ganndiraaɗo ɗum ɗo, ɗum ɗo neɗɗo watta ɗum sehil. Eey, eey. Ɗum waɗi wi, "Wala yahillu", dagaaki, "lahu", wonande kelle faade, "suhbatu", wondinaade, "fasiqin", fasiq. Neɗɗo juulɗo fotaani ƴettude fasiq waɗ ɗum sehil. "Wala mujalasatu", wona hay joddade makko. Won waɗde mo sehil, aɗa joddo e makko, no mbaɗa jeewte walla goɗɗum. Ɗum ɗo woni ko nganndanɗaa hoore ma neɗɗo fotaani ɗum waɗde. Ene harmi e kelle faade waɗde ɗum. "Li ghayri darurati", noon taw lor alaa. So tawi lor ari, ko wayno joomum ko bandi, walla ko on njoldu oto, walla ko ɗum waawi waɗde fof, kawral waɗi ngal ngannduɗaa lor ene waɗi haa onon njoddi, ɗum ɗo baasi alaa heen. Waɗde "wala yahillu", dagaaki, "lahu", wonande kelle faade, "suhbatu", wondinaade, "fasiqin", fasiq, "wala mujalasatuhu", wona hay joddade makko, "li ghayri daruratin", taw ƴoñre waɗaani, won lor waɗaani, won to'e ngalaa heen. Ceerno wi, "Wala yatlubu", woto ɗaɓɓir, "rida", a weluyal, "makhluqina", tagaaɓe, "bi sukhtil khaliqi", kina addi tikkere tagɗo o. Qala Allahu, Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi, "Wallahu", ne Allah, "wa rasuluhu", e nelaaɗo makko, "ahaqqu", ɓuri handude, "an yurduhu", nde mbelnotomo, "in kanu mu'minina", so tawi keɓe gonɗinɓe. E kaɗo haal, Ceerno wi, "Wala yatlubu rida al makhluqin", dagaaki wonande kelle faade waɗde ko ngannduɗaa ɗaɓɓude welamme neɗɗo tagaaɗo. Ɗaɓɓirde ɗum noon huunde nde ngannduɗaa ko huunde harmude. Kañum woni ken waawi addude tikkere Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Ko ngannduɗaa Allah ne wi ɗum ɗo ko harmi, mbaɗa ɗum. Alaa ko waɗma ɗum waɗde so wonaa mbel ma weltinde neɗɗo goɗɗo. A woni ko joom galle ma, walla joom suudu ma, walla won ceerno ma, walla ko ɗum waawi wonde fof, jinnaaɓe ma, neɗɗo ngannduɗaa ma tedduɗo e yeeso ma, mbaɗa huunde ko ngannduɗaa hoore ma, sawa on ma woni ka jamraaɗo yawa, walla alaa a yamraa ko aan tan ƴetti volontairement mbaɗɗa ɗee ɗoo geɗe, te aɗa anndi ko mbaɗta ko, ko huunde harmunde, ɗum ɗo woni ko ngannduɗaa ko ma dagaaki. Wala yatlubu, woto ɗaɓɓir, rida al makhluqina, weluye tagaaɓe, o ɗaɓɓir ɗum, won o huutoro ko ngannduɗaa kin waawi addude tikkere Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Ceerno wi, qala Allah subhanahu wa ta'ala, addi aaya, kañum woni, "Wallahu wa rasuluhu", so tawi won kaanɗo, kon, ko won kaanɗo welneede. "Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu." Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e nelaaɗo muɗum, ko ɓeeɗo ɓuri haande, ɓeeɗo ɓuri haande, so tawi ka jiɗɗo welnaade, ko ɓeeɗo ɓuri haande welneede. "In kanu mu'minin", so tawi yimɓe ɓe ko gonɗinɓe. Sahaaji ina waɗa, neɗɗo tan e softere muɗum jiɗa weltinde neɗɗo goɗɗo, mbaɗa huunde nde ngannduɗaa L'islam koko harmin ɗum, ko wayni mbaɗa mees, mbel ma weltin joom galle ma, walla kanko wima ya waɗ, walla ɓornoɗa won ɓornuɗen toon e mbeddaaji walla goɗɗum, ɗum ɗo fof juste mbel ma ya weltin joom galle ma, ɗum ɗo ko huunde harmude. Walla mbaɗa huunde, mbaɗna ceerno ma, walla mbaɗna jinnaaɓe ma, ngujja tottaaɓe, walla ko ɗum waawi wonde fof, ɗeɗo geɗe fof aɗa anndi geɗe karmuɗe, mbaɗa ɗum ngam weltinde ɓe. Ceerno wi noon, so tawi won kanɗo welneede goonga e goonga, tawi ka jiɗɗi welnaade, ɓuri hantude welneede koye kañum woni Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala e nelaaɗo muɗum. Welnaade ɓeeɗo noon wonata koye ɗoftaade ɓe nde, mbaɗa ke mbima ko woni kaɗa, mbaɗa ke mbiyaɗa ko, kaɗa ɗo mbiyaɗa ɗo, yaha ɗo. Ko ɗum ɗo woni welnaade Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala. E ɗaɓɓude nde weluye Allah, aɗa waawi heen ɗaɓɓude tagaaɗo, ɗaɓɓude welanme tagaaɗo. Nde tawno so tawi a ɗoftiima jinnaaɓe ma, ka ɗoftiiɗo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala. So tawi a ɗoftaaki jinnaaɓe ma, njogorɗa addu kadi ko tikkere Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala. Ɗum woni kadi woni goopol Allah. Wadde e nder welnaade nde Allah, aɗa waawi heen tawde welanme tagaaɗo. So tawi mon kanɗo welneede, ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala e nelaaɗo muɗum ɓuri hande welneede. Wa qala alayhi salatu wasalam, "La ta'ata", ɗoftaare alna, "li makhluqin", wonande tagaaɗo, "fi ma'siyatil khaliqi". Neɗɗo tagaaɗo yamruma huunde ba woni ko neɗɗo mo korsinɗa walla mo kormiɗa, yamruma ko ngannduɗa hoore ma ko huunde harmunde, mbaɗa ɗum. Ene harmi so tawi nde ɗo huunde nde mbatta nde, ko ɗum jeyaa koye goopi Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala. Ceerno wi, "Wala yahillu", dagaaki, "lahu", wonde kellifaaɗo, "an yaf'ala", no gollat, "fi'lan", gollal, "hatta ya'lama", hawo annda, "hukmallahi", ñaawoore Allah, "fiihi", e ngal ɗoon gollal. Dagaaki wonande kellifaaɗo waɗde gollal tawa annda holko woni ñaawoore Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala e ngal ɗoon gollal. Tawi ngonɗa ko waɗde commerce, walla ka gollondirteeɗo, ka jiɗɗo soodde galle ɗum moye banque, ka jiɗɗo udditde banque e hoore muɗum, ka jiɗɗo udditde compte banque e hoore muɗum, ka jiɗɗo ñamlaade, ka jiɗɗo kala ko mbaawɗa waɗde aduna, njiya tawa aɗa anndi ñaawoore Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala heen. Ɗum ɗo firtaani noon wonde ka poɗɗo anndude kala huunde. Ɗum waɗi Ceerno wi, "Wa yas'al al ulama", so tawi o annda won ñaawooje nen toon, alaa e sago o naamno anndude. Anndude nde noon, ene jogii pehe. Won geɗe nen toon, alaa e sago neɗɗo kala meɗen, kala e meɗen ene foti ɗum anndude. Ko woni anndude, woni ko wiyetee al ilmu bid diini bi darura, al ma'lumu bid diini bi darura. Geɗe ɗe nganndanɗaa hoore maa ko geɗe ciwɗe ganndaɗe bannge diine, ko wayno juulde koko waɗɗi, ko wayno koorka koko waɗɗi, walla ko nande e muɗum, wonde Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala ene woodi, won nelaaɓe nelaaɓe, walla ko nande ɗum ɗo. Ɗee ɗo geɗe sohlaani kadi, maanaam jeyaa koye culture générale l'islam. A waawaa ɗum waasde majjude. A waawaa ɗum waasde majjude. Ɗee ɗo geɗe kala e meɗen foti ɗum anndude. No njuulirta, janngude Fatiha celluɗo, jannga cimooje celluɗe, jannga ɗum e janngiin celluɗe. Ɗee ɗo geɗe kala e meɗen foti ɗum waawde waɗde. Amma noon geɗe détail uji nen toon, ko wayi won gollondirɗe ɓurɗe sewde, ɗi ngannduɗaa hoore ma naamnii ko njanngaa duuɓi juutɗi ngam mbaawaa ɗum faamde. Ɗee ɗo geɗe, so tawii neɗɗo anndaa ɗum ɗoon, baasi alaa heen. Kono woto gollo hay gollal gootal so wonaa o naamnoo holko woni ñaawoore Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala woni heen. Eyi, won mecce nen toon, joomum so tawii wiya ene waɗa ɗum, alaa e sago naamnoɗaa yimɓe annduɓe. Naamnoɗaa yimɓe annduɓe holko woni ñaawoore Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala e ɗee ɗo golle. Ɗum wiyata, "Wala yahillu", dagaaki, "lahu", wonande kellifaaɗo, "an yaf'ala", no gollat, "fi'lan", gollal, "hatta ya'lama", haa o annda, "hukmallahi", ñaawoore Allah, "fiihi", heen. "Wa yas'al al ulama", o naamno annduɓe so tawii o anndaa.